Bonsoir, on calminama, on juurama. Paco leñol, mbiɗa holko calda? Calima ko bandam fiye wayne. Mbiɗama jarani holɗum? Ma jaranam, haɓede jeeri ha waalo. Mais mamma, mi nani noon geelo aɗa yiɗi mo no feewi. Mi meeɗa danade mi nananimo jamma fo ko noddi do mi téléphone. Ah bo, jamma fo o noddata téléphone. Joni noon appare? O jooɗi jamma goto noddani min deke yo ko noddo noddo téléphone. Joni, est ce que hakkunde mo no weeli? Hakkunde amen makko meeɗa mettude ne heewi suutoroni weeli ñande fo. Mamma, est ce que kanko yiɗani jam faadema? Omo jam foromi seeɗa seeɗa. Mamma hatcor, a tini ko yimɓe mbiko? Mi tinani anam. Te wala ɗum tan ɓe kaali a heewi, mbiɗa a tinani? Mi tinani anam. Joni, mamma hatcor, marnamdema hol wonɓe bandiji? Président ko bandi. Mbiɗa président ko bandi, hol goɗɗo kadi? Commissaire ko bandi. Mbiɗa commissaire ko bandi, joni an noon an wona bandi? Joni an holno mbiyammami? Wiyam bandi acteur. Yewu soob, mi salminiyi, mi juurima, min mbayrino hen kono wona sago. Donc jokke wadde abonné, partagé, martin timmi 1000 abonné. Donc wad abonné pada vidéo garo.